dile mawɗe ɗe mbaɗɗen to en e Dakar dowla Sénégal en garti ɗo en ngam hollude yimɓe ko en keɓani wadde to Dakar to woni hollude yimɓe téléphone Firefox OS gonɗo e ɗemgal pulal ngal oɗon gandi tan gueɗe ɗe no mbano toon ni en dogdudu e ko hebloji mbaɗaɗi yante yewtere kaat ɗum noon fof en dañani heƴnude hen ganduɗa hoorema yaltinde téléphone o hollude yimɓe on saaha joni kadi ko battinonmo e ɗemgal Fraiser ngal hollude lugde yimɓe wonɓe hande noon won kabaru kadi belɗo tawɗen ɗo caggal no gummiɗen Dakar garɗen ga hen woni alen nden téléphone o so tawi ganduɗa hoorema mi heeɓimo joni ko min sengatomo e ordinateur Linux mi waɗa hen kakkullejam ɗe e programme uji ganduɗa hoorema e ko wiyete kadi commande de commande e Linux mi nana ɗum e nder ordinateur he waɗe no anamno flash ni hen pete ɗemgal pulagal naata hen ɗum ɗon joni namdi karallagal tiɗgal kadi golle ɓe cuutirani noon fof kono ko oɗen gandi tan gueɗe informatique tan ɓurɗi puɗɗo tekkude kañumen mbaɗata no gam namde hen pulaar joni noon kadi Firefox OS ardat tan ko ari tan kono waɗa ɗemgal pulaar hankadi sohlani mboɗo waɗa hen ganduɗa hoorema ɗeɗon gueɗe foof nde wonno hankadi yaari yeeso te yamre adande kutorɗon ɗen nde en ɓosama no fewi wonni ko joni ko yamre goo toɓɓere nayyi semori no fewi oɗo saaha te kadi ko wellema mawɗo wiide yimɓe Firefox OS on kadi so tawi ganduɗa hoorema loome e gandi ordinateur walla gandi tindel walla tablette kono waɗi ɗemgal pulaar ɗum hen ardata sohlani ko mboɗo waɗa hen ɗeɗon gueɗe ɗum noon en joni jiɗɗen tan gonɗa hoorema e nadde hen yewenno gueɗe ɗe jarata so Allah o jaaɓi joni noon en ji joni kucciɗen ɗo koye téléphone Firefox OS o kadi o joni noon ɓo hen ko mbanmomi ko wiyete update woni hesɗitinde yamre muɗum ɗum no saaha foof so golle ɗe jaari yeeso tan yamre nde ganduɗa hoorema waɗete hesere so yamre waɗama hesere nden kanko e hoore makko so signima internet tan o tinade yamre hesere ari tan kadi o waɗa feere o namdo yamre ɗe ɗo joni komi kuɓɓuɗoma hankadi ko kono noon ko suwata o hurmiti son ƴeewi joni eɗen jaaray woni koye ɗemgal Anglais ko oɗo saaha joni kono so tawi joni mi naata e makko joni no waɗi ɗo suɓete ɗemgal ɗo so tawi on jii tan on jii ɗo suɓete ɗemgal joni woni koye ɗemgal Anglais te kadi son ƴeewi ga on windi dow language so woni ɗemgal joni onen son sen gorima less mo en jii toon joni ɗum woro less on jii pulaar fulfulde nani on jii hankadi pulaar fulfulde ardata ko hen sohlani hankadi ko mboɗo waɗa programmation ɗum noon eɗen mbawi tan sen laabima pulaar fulfulde tan en jii dow wayle wonti ɗemgal on joni nane wonno ko language ɗum noon wadde hankadi wonti pulaar ɗo joni hankadi kon gonɗen ko hurmintemo lawol gadanol joni oɗo mbawi ñoƴƴude yeeso wadda en ganduɗa hoorema e nokku mo ganduɗa eɗen poti suɓade wifi ko wiɗo joni yen laaɓ réseau yen laaɓa ɗum joni noon min wifi am nani woni o Bbox Pulago o woni réseau am so tawi mi ñoƴƴimo o yowi mi nanna finde e finde nde noon mi nanat ɗum joni kono tawde mi yiiɗa yiide finde mbiɗa yiye e yaynide ko wayno Mamadou Niangen e Hammadou Dia en Taqilla en saseɓe so keeɓi ɗo finde e mbawi wiide eɓe coroye nder ordinateur ɓe loko ɗum noon wadde mi suuɗat finde nde ami serta e majjum tan so Allah o jaaɓi ma ƴettu hojomaji seeɗa kono on ɗon mbawi sabbade tan hande gayni ɗi nannude finde nde
non en jehi joni ko hen woni eyi ko mbawi kadi munde seeɗa ko ɗon nanne finde tan kan kadi ko jumoje ɗiɗi mi nanne finde nde non ɗum nanni finde nde joni noon on kadi ko woni koye seŋade nana seŋo nana ballo ñiɓirde IP nde woni adresse IP so joni so seŋima o fayi dow on ji o wi bbox plaw seŋima caggal seŋima noon eɗen mbawi ɓennude nden yeeso ɗo joni waktu e ñalngu ma ƴeewen nokku mo gonɗen no mbaɗen ɗum so tawi ko Europe walla ɗo joni min mbaɗi ɗum ko Europe te woni kadi koye Paris e aɗon jiyen ñalawma hande o ko ñande 9 lewru mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi waktu kadi ko noon eɗen mbawi kadi ɓennude somi ɓenni o adden ɗo nokku ko wiyete géolocalisation kono ɗum ɗo joni toɗɗaki hen en ɓennat tan jeehen yeeso ɗo kadi eɗen alay saago eɗen mbawi jiggal gonde e nder ɗum ɗo ɗum gonde e nder kartal meɗen sim walla jigguɗen Outlook Gmail ɗum walla Facebook ni jokkodiri ma fof aɗa jiggade kono enen en cohlani waɗ ɗum joni en ɓennat ɗo kadi en ɓennat ha jehen to ganda e ɗo joni ko fuɗɗo tan hollode yimɓe tan holno ɗum yarata holno ko cindel ngel hutorte ɗo joni ko jillu so tawi joni en eɗen mbawi joni fuɗɗade walla eɗen mbawi diwde ɗum kono noon jiɗen ko fuɗɗade jillu ngu ko adi fof o haalnen hol tawi holno neɗɗo so tawi a fitti joni a fayi banggue nano ko nden keɓata ko wiyete application ɗi woni jaabɗe ɗe joni kadi en mbawi yaade yeeso o wima joni sa fitti fayi less kadi ɗum kadi ganduɗa hoorema ko nden ɓeydata ganduɗa hoorema malle e hello jaɓɓorgo ngo joni kadi en mbawi wadde yeeso sa waɗi yeeso kadi holma ɗum ɗo fof pour holludem tan holno téléphone o hutorte ɗo adan ɗo nde ganduɗa huɓɓudema ɗo joni ɗum holluma kadi ene waɗi bouton gon bouton hello jaɓɓorɗe sa tappi ɗum joni aɗa wawi uddude joni jaabɗe walla ko way noon ɗum ɗo sa ƴeewi ko ɗum wiyanma ɗo en ni ko kadi enene en payde yeeso sen tawi yeeso tan kadi wayno o ala joni han kadi o wi gasi a heeɓima dakmirade e cindel ma kisel noon eɗen mbawi yaade toon son ji en jeeyi tan wala Firefox OS e ɗemgal pulaar o nani hurmi